assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Windande hande nde noon eɗen ƴetta kadi masɗe ɗe eɗen ɓeyda hen ko eɗa famira masɗe ɗe no nayi wonno ɗe ɓurani nayi no mbinwami ni ko portal dow, portal less, tural, kowal, kowal woni sidda, sidda woni kowal. Joni noon holloy maɗo seeɗa no waylori ni gandira holko saabi wayli. Ayi ko ɗum no jangonɗa joni ɗo baylata mbattamo ɗiɗi, baylaɗo wonta ɗiɗi, baylaɗo ɗiɗi gasi. A faami ɗon de sa waɗi ni ayi wonti hay ko a wonno ɓeyda hen ɗum ɗo wonta an. Hayde ɗo ko i wonno goto, ɗiɗi mbattata ɓeyda ɗo i goto ni wonta in. Hay ɗo wonno ko ni wonno ɗo ɓeyta hen ko ni ɓeyda ɗo goɗɗe ni. Ayi ngal ɗo woni ngal ɗo, ngal ɗo woni ngal ɗo, ngal ɗo woni ngal ɗo. Joni ay ɗo noon ɓeyda ɗo mbiya an, ay wonti an. Hay ɗo wonno ko ban mbattani ɗo ɓeyda ɗo goto wonta ban. Ayi ayi ban ɗo wonno ay woni bin ɓeyda ɗo ay ni bin. Hay ɗo ko bu wonno mbaɗɗani wonti bun, hay ɗo mbaɗɗani wonti bun. ɗo haaɗi ɓeyɗo ngala hen. Paami nonde wadde hankkadi on paami ɗiɗi dow woni ɗo woni an. On jiide ɗiɗi less woni in. On jiide ɗo woni turɗiɗi dow kañum woni un. On paami ɗon joni on ɗo mbaɗani in nani ɓeydaɗo gongel ɗo wona in. Ayi ɗo woni un, ayi nani mbaɗo goɗɗo gasi. Wadde a faami ko ɗo ɗum haaɗi ɗo ɗum ga jeyaka hen. Wadde ɗo woni an ko masgal, wadde nani ko masgal an. Alli fo wonti an, ay ɗo wonti ban. Wadde an nani ban nani. ɗo ko an, ɗo ko ban. Ay ɗo ko in, ɗo ko in. ɗo ko bin, ay ɗo ko bin. Ay ɗo ko un, ay ɗo ko un. Ay ɗo ko bun, ay ɗo ko bun. Ngaren to jangirde ga. Ay ɗo ɗiɗi ɗe wonno ko gotal, a ɓeydi gotal wonti ay nunirako oɗo woni gotal ngal a wonti an. Ay ɗo joni mbiyata ko an,
so woni gotal mbiya a, ɗiɗi mbiya an. ay an nani. ɗo ko ɗiɗi dow. allif oɗo fooɗani mbiya ban. ay ban ban. ayde ban. ɗone mbiya ban ban. ayde ɗo ko ɗiɗɗi ko in. ay nani in in in. allif o gotel ko i wonno, ɗiɗi mbiya in. ay ɗo ko in, ɗo ko in. ay wonno ko bi wonno, aɓeyi gongel mbiɗa bin. ay bin bin. ɗone mbiya bin bin. ay ɗo ko un wonɗo, un nani. wadde allif o wonno ko u, ɓeyɗa gongal wonti un, un nani. ay un un. ay ɗo wonno ko bu, aɓeyi gongal wonti bun. ay bun nani. ɗo tan teskoɗa ɗiɗi ma gaynaɗo hankkadi jangde ma codol yawruma. a hollama gotal to wonno a, to wonno i, to wonno u. hano ɗiɗi filla, ɗiɗi dow, ɗiɗi less, ɗiɗi dow. kowal siddo jeeyaka hen, ɗum ko bangue o jangi ɗum ɓenni ɗaka ha ganduɗa ko filla ko waylaki, ko ɓeyda tan ko pottal gotal dow, ɗa ɓeyda pottal gotal less, ɗa ɓeyda tura gotal dow, ha mbawa wiide an in un, ban bin bun. faami ɗon de. sa wi koye tan tin tun, jan jin jun, wan win wun, hankkadi ha yettoyi ha yettoyiɗo haadi foof. kadi kaɗen ɗo haade jiiɓade, ƴette kuɗi mon e carnet mon, mbawi to janggo ɗigga. a saggi noon ɗo ndewata ɗo garata 00221 ɗo 77 906 14 81 ma ɗo gara mbaɗa yaya nani, yaya li nani, sagga saggere ma. saggani noon ɗum yiɗa, goɗɗo jiɗa naade fof rewa ɗon ara haalne serɗeji, welama ɗi naata jangga, yiɗa ceedeje. ko musidɗo moon guiɗo moɗon saabu Allah, yaya li ko Sénégal. alhamdulillah rabbil alamina. on jarama, wassalam.